Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pinji TV en garti e kattande jomiraɗo subakande o gam yettinan ɗon ko sifa e kele gadden e jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Altine tati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gaddane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Sud Quotidien hono no waɗiri musidɓe men jayndiyankoɓe gartidi natal mabɓe kamɓe noon ɓe garti ko e kanɗon haala ɓen wiyoɓe hakkude hoorejo leydi ndi kamɓe hoore jagorɗe wonde kay habe nanki weldude ko ɗum jeeyi sababu kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe jaynde Sud Quotidien ɓe garti hen ɓe mbitande omo ganduɗa kam woni El Malick Ndiaye hoorejo sohli sadeji leydi Sénégal oɗo saaha kay ko kam woni e dogde hen koyɗe jaam hono no wiiri e jayde nde ɓe garti noon e konnguli ɓe mbitande ko omo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi Diomaye Faye kamen kay oɗo saaha ko mbaɗa konɗanne tan gam wondude mbide ɓe witande ko gam wondude taw ko gondugol e dow gonda kañum woni tarikh walla ni e gondugol taw ko e dow ko wiyete ko destin woni tan hono wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kam woni e jaynde wiyetede jaynde Sud Quotidien koye on saaha jaynde Direct News kañum naati degral ngal ɓe mbitande ko awale parti on ɗon mo ganduɗa kay kam woni docteur Abdourahmane Diouf ko kam kay wonno e mawninde duuɓi muɗum nayyi koye on saaha noon kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbitande ko plus comme parti sur l'avenir ɓe mbitande ɗum ɗo kay ɓurti hankkadin ko wiyete ko landa dawrugol woni ko fewti ko huccana e ko fewi arde ɗum poten tawe e jaynde ganduɗa kay kam woni jaynde dawol cownde woni jaynde Direct News jaynde Quotidien Le Quotidien ko hen arti ɓe mbi ko saaha mo kanɗon landa ganduɗa kay kañum woni awale wonno e mawninde duuɓi muɗum nayyi kamɓe ɗon ɓe gari ɓe mbitande ko as des pic noon ɗum noon ko konngol ɗi ganduɗa kay ko ɗum woni ko musidɓe men e jayndiyankoɓe jaynde ganduɗa kam woni Quotidien Le Quotidien hutori ɓe garti noon ɓe mbitande ko docteur Abdourahmane Diouf mo ganduɗa kay ko gardiɗo kanɗon landa woni awale kanko noon wulliti tan kay ko yiwiti e jadugol makko mo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɓe kolliti noon ɗum ɗon no habli ɗum ko ñalawma hanki o toon to ganduɗa kay kam woni CICES no ɓe mbi ko as moye Diomaye moye as woni tan ko as woni Diomaye ko Diomaye woni as hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay ko kam woni e jaynde Quotidien Le Quotidien ɓe garti noon ne kadi e gonɗon seppo woni tan ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni opposition waɗino ɗum ñande aljuma nde hono no wiiri e jaynde kamɓe opposition woni kay ɓe mbaɗi réussir wonande kay on ɗon pari de mobilisation hono no wiiri e jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Quotidien Le Quotidien jaynde Walf Quotidien koye on saaha kañum naati dingaral ɓe garti noon e on ɗon congrès mo ganduɗa kay ko kanɗon landa awale ko ardi omo ganduɗa kam woni docteur Abdourahmane Diouf ɓe mbitande ko awale arme e Diomaye hono ɓe mbi kolliti awale kay oɗo saaha joni en nana dari gam daranade omo ganduɗa kam woni ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartine kadi e konngudi omo ganduɗa kañum woni Ceerno Alassane Sall a tawateɗi e kanɗon jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde Walf Quotidien ɓe mbitande ko appel à la démission Diomaye tentative de putsch constitutionnel selon Ceerno Alassane Sall ɗum ine tawe e jaynde ganduɗa kay ko kam woni jaynde wiyetede jaynde Quotidien Walf Quotidien jaynde L'Observateur kañum arti ko eko yowiti toon to brigade territorial mo Birkilane ɓe mbitande ko commandant de la gendarmerie toon ko kañum kay woni ko daɗi e mayande muɗum hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kam woni e jaynde wiyetede e jaynde L'Observateur ko noon kadi ɓe garti on ɗon mobilisation mo ganduɗa kay ko ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa opposition woni FDR waɗino ɗum noon wonno ko ñande aljuma nde gam hollirde on ɗon tiiɗal ganduɗa kay ina teska e nder leydi ndi ɗum ko yowiti e alhaali guuraka kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti hen jaynde nde arti e omo ganduɗa kañum woni
docteur Abdourahmane Diouf caggal ngal ɗon mobodiyal ngal ganda kay ɓe mbaɗino ɗum e ñalawma hanki o toon to Cices hono no jaynide e wiiri jayinde L'As quotidien kañum arti koye ngal ɗon mobodiral ngal ganda kay opposition waɗi ɗum ɓe mbitande ko opposition kañum kay waɗi réussir on ɗon pari muɗum ɗum ko yubiti ngam rendinde yimɓe ɓe ha mbawa wadde gonɗon step ganda kay kañum woni ko yinno si yuɓɓinde e ñande aljuma nde hono no jaynde waɗiri kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti hakkude Sonko e Diomaye ɗum ni kadi ina tawe e jayde ganda kay ko kam woni jayde wiyetede e jayde L'As quotidien jayde source a kañum arti ko eko yuwiti alhaali o mo ganduɗa kam woni docteur Abdourahmane Diouf ɗin konngudi ganda kay suuti ɗum ñalawma hanki o ɗum ko tumol nde wonno e mawninde duubi muɗum nayi wonande kay kanɗon lande kaw ardi woni lande wiyetega Awale hono no waɗiri kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti ko ɓuri ko yajje ko ɓuri ko luggidde e din ɗon konngudi ganda kay docteur Abdourahmane Diouf suuti ɗum e nder nden ɗon jayde ganda kay ko woni jayde source a jayde Vox Populi kamɓe musidmen janiyankoɓe ɓe garti on ɗon rafi mo ganda kay ne teskaloyte nder leydi ndi woni rafi biyeteɗo la vallée du Rift ɓe kolliti noon koyne tolni e nogas e jeenayo kañumen kay goni ko kawri e ladial ɓe kolliti noon ko ene tolni e 363 ganda kay e nder lewru tan kay kañumen kay keeɓi fiɗede wonande kay on ɗon rafi kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti hen ko nande ɗum ɓe garti e hoorejo leydi ndi gardinoɗo on ɗon cérémonie mo ganda kay ɗum koko yowiti e kollit kurmbitgol ko yowiti e mascotte mo ganda kay ko kam woni e jogorɗo wonde mascotte on ɗon jeux olympique de la jeunesse jogorɗo wadde ɗo ete nder leydi Sénégal jani nde arti on ɗon mars mo ganda kay opposition o waɗi ɗum e ñande aljuma nde ɓe kollitino wonde kay opposition kañum kay ene wayno yitodiri e koye mumen ni ɗum woni ko jani nde waɗi gardide natal mum ɓe gartine kadi mo ganda kam woni docteur Abdourahmane Diouf comme mo ganda kay kañum nen suuti e konngudi ñalawma hanki o tumolde fano e mawninde duuɓi nayyi wonande kay kanɗon lande ka ardi jayde le point kañum arti ko e gunɗon jillu ganda kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum e din ɗon sancieji ɗi ganda kay koko yowiti e guddidgol koko yowiti e din ɗon sancieji ganda kay ko ɗon woni ɗo anni yuɓɓinede ɗin ɗon discipline aji ɗum koko yowiti e on ɗon jeux olympique de la jeunesse jokoto waɗɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti noon kanko hoorejo leydi ndi o waɗi insisté tan wonde ɓe ganda kañumen goni laamu ngu yurnito gueɗe ɗe beele golle ɗe ne mbawa yuɓɓude no hannirta niyete ɗum ine tawe e jayde ganda kay comme woni jayde le point e jayde guindire nde le soleil kañum arti ko yowiti e on ɗon cérémonie mo ganda kay ko kañum wonno kurmbirgol ɗum koko yowiti e on ɗon mascotte mo ganda kay comme woni jogorde wonde mascotte ɗum ko yowiti on ɗon jeux olympique de la jeunesse mo ganda kay ene jogori yuɓɓinede ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe kolli noon mon waɗi koye dow yesso tawtorede hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde Rewmi Sport kañum arti koye gunɗon jillu ganda kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum e ɗin ɗon situji ganda kay ko toon woni ɗo jogorde yuɓɓinede on ɗon jeux olympique de la jeunesse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom fayande nde kamɓe noon ɓe garti e hoorejo leydi ndi ganda kay o wolliti wonande fandare nde walla yidde nde tan ko ɗen ɗon délai biyade yo golle ɗe foof gas mo faadi nde beele nde golle ɗe timmata e on ɗon délai kono ɗum ko kam musidmen janiyankoɓe mi jeehi ha toon to Ligue 1 mo dewɗaji France ko yowiti ala haali Habib Beye mo ganda kay ñalawma hanki o dañi fartaŋe folde on ɗon équipe mo ganda kay comme woni Strasbourg hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde record quotidien kañum arti koye on ɗon mondial U17 toon to dewlaji Qatar ɓe mbitande ko premiére journée wonde kay kippu gendijo mo leydi Sénégal to ko ɓen ɗon sukaɓe ganda kay duuɓi men ɓurani duuɓi 17 ɓe gartino ngal potal ngal ganda kay jogori wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Croatie ɓe mbi noon ɗum wonata ko sanga waktuji 13 e ñalawma bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubnadade ko sifa e kelle gaɗen yoga e jaydeji leydi Sénégal en jetti e jarni dendagal walloɓe commentaire ji mumen ko noon kadi en jetti e jarni dendagal daraɓe Ayaw Pindi TV adi meɗen e rubino jaydeji wonata ko janggo soko geno haji kono noon so tawi ha waktuji 13 joni ma en gartuɗo gam jettinan ɗon kabaruji moɗon e ɗemgal Pulaar adi meɗen e rubino jaydeji wonata ko janggo soko geno haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.